Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, hande kadi en garti firo deftere al-akhdari e ɗemgal pular. Hande ko damal fiilayru. Rewɓe fiilotoɓe koɓe tato, ko puɗɗotoɗo e gowtuɗo e cowiɗo. Wonande puɗɗotoɗo ɓuri heewde ko balɗe 15 ambo wawi yaadude hen ha timma balɗe 15. So tawi ƴiƴam ɗam dartaki kay, gowtuɗo yiide o noon koko o wowi yiide ko tan. Ko o wowi yiide ko so timmi, so tawi ɗam dartaki, yo o ɓeydu hen balɗe 3. So tawi ɓurtinta ɗum balɗe 15, yeru gowɗo yiide balɗe 6 o. So tawi balɗe 6 ɗe timmi ɗam dartaki, ambo wawi ɓeydude hen balɗe 2 ha 3. So dartaki yo o looto, o ñawore labɗo, o watta julde, o ɓamta aadaji makko. Ko noon kadi gowɗo yiide balɗe 13, so timmi ɗum ɗam dartaki, ambo wawi ɓeydude ha balɗe 2, tawa noon ɓurtinta ɗum balɗe 15. So timmi balɗe 15, dari daraki yo o looto, o ñawore labɗo, o watta julde, o ɓamta aadaji makko ha timma. Debbo cowiɗo so heɓi lebbi 3 yi ƴiƴam ambo tesko ɗam ko ɗam fiilayru ha timma balɗe 15. Ko noon kadi jaaɗo ha heɓi lebbi 6 yi ƴiƴam ambo tesko ɗam ko ɗam fiilayru ha timma balɗe 20 e ko nandi hen. Debbo jiiɗo ƴiƴam ne fiili, so tawi ƴiƴam ɗam taƴi, ko adi aada makko o ina timma, yo o tesko no foti balɗe o heɓi. So tawi ƴiƴam ɗam artoyi, kala balɗe ɗe o heɓi ɗon o wattatɗe e ɗe o heɓnoɗe ha aada makko o timma. Debbo piiliɗo gonduɗo e fiilayru, daganakimo julde, daganakimo horde, daganakimo wangade suudu kaaba, daganakimo memde kaamiru qur'ana, daganakimo nadde jama. Korka ka o ñamli ka noon o yoɓat ɗum. Wa amma njuulu ngu o yoɓata ko yewti ko. Ina daganimo dursitade qur'ana kala no o wawiri, woto o mem deftere nde tan. Daganaki jom galle makko yottade farji makko e hakkunde wuddu makko e koppi makko ha o laaɓa o waɗa lotngal. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, hande ko ɗo, yo Allah rokku en famde.